Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hara tawa o heɓi yoga e darɗe. So o salmini, o watta ɓeru ko ngatti kon. Donc, façon wattude. Wattugol ɗimmol ngol ko sabu faljere nde waɗɗaaka nder julde. Nden faljere ɗon noon, wonɗen yewtude fii muɗum ɗo. Haray no woodi no wattirte, hara ko yaa sujju, sujudeeje ɗiɗi, ɗum ɗon watta faljere waɗunde nde. Nden ko ɗum ɗo wonɗen ƴettude fii muɗum ɗo. E haray waktu o yehii buy, en yanñataa fii nande ndee ɗo. Kono inchallahu taala yontere hannde, si tawi Allah okkii ngurndan, waawen heɓude tan ka yewtete ko fii ɗen anndi, lurral njanal no hakkunde joomiraaɓe gannde ɓen ka sujjugol ɗo. Idan jooni jannge ko winndi o kon ta hocca ko nden aroya on tuma. O wi'i baabun fi sujudi sahwi, ma baabu sujudi sahwi. Baab dambugal yewtayngal fii sujudi sahwi, sujjangol gejji. Gejji ko e yejjitugol iwi, maanaa sujjugol sabu yejjitugol ka julde. Wa fihi salatu dawabit, lowe tati no ɗo. Addabitul awwal, lowre aranere nden, ko ko wonta sabu sujjugol kon. O wi'i asbabuhu salat, ko wonta sabu sujjugol ngol ka nder julde fii moƴƴintingol ko piiji tati. Naqsun, ko sabu ɗuytugol ko waɗetenoo ka nder julde. Ɗiɗi on, ziyadatu, ɓeydugol golle maa konngol ka nder julde. Shakkun, sikkitagol si goɗɗum e ɗii ɗoo ɗiɗi waɗi. Maanaa sikkitagol si ɓeydike maa si ɓeydaaki, maa sikkitagol si tawi ɗuytike maa si ɗuytaaki. Maa o hawtiten ɗi kanji ɗiɗi, ko fii saanga sikke ari o, haray ko gootum e ɗii ɗoo ɗiɗi woni ko waɗaa e ɗiɗi. Hara ɗuyti kaa timmi, timmi kaa ɓeyditi. Idan ɓe na ɗum sikke. Idan si wi'aama ka ɗuytugol, wano yewtirno ɗen noon, ko yowondiri e yoga e ñaawooje. Ndee ɗoo julde, en sennduno toon pecce pecce. En yewtuno toon fii farillaaji. Si ko farilla woni ko ɗuytaa, sujuudu waɗay, kono ko ɓaawo timmingol ko ɗuytaa kon. A sujjataa farillaaji ɗin ɗi timmaali. Si farilla mankii, sujuudu tun yonataa wattugol. Kono si a ɓeyditi darnde timminde nden farillaaji ɗi, taano ton darnde ɗuytiinde farillaaji, konteteende nden ɗon ko bonde, haray so ndaarii ka nder julde golle ɗen ɗe ɓeyditike. Kono jonnital goɗɗo himo juulude, e nder ko o woni juulude kon, o yejjita sujjugol laabi ɗiɗi, o sujja nde wootere. Si o sujjii nde wootere, o immike, o annditoyii ko nde wootere o sujji, o accii farilla e nden darnde ɗon, nden ɗon darnde nde bonii. Si tawii ko ka darnde ɗimmere o wonnoo, ko yo o wattu darnde go'o. Si ko ka feññinte, o feññina, o wattora simoore wondude e Faatiha o, o jooɗoo, o tawiyo. Ka juulugol ko darɗe tati, kono selluɗe ɗen ko ɗe ɗiɗi ka. O watta ɗiɗi sakkitore ɗen, si tawii ko geeƴe maa fanaa maa alansara, maa wootere nden si tawii ko futuro. Si tawii non misal ko subaka, haray ɗon no anndaa timmi. Way non si ko wonɓe ka jahaangal, haray timmi. Way non si ko ka juma. Jooni non ko honno o gerdata? On anndi darnde sellunde no ton, darnde bonde no hakkunde darɗe ɗe o juuli ɗen. Idan si selluɗe ɗen timmi, haray ka limoore o juuli darɗe jowi. Ko woni darnde go'o sellaa, sabu nden nde ɓeyditiinde ɗon nde sellaa nden woni ɓeyditike, golle ɗen ɓeyditike ka nder julde, woni ziyaada. O anndi naqsu on fof haray ɓayde no wondi e ziyaada. Ko fii si a ɗuyti tawi ko farilla ɗuytuɗaa, haray bee wattaama. Jooni non ɓay a watti farilla on, woni julde nden nde selli, kono nde ɓeydike, ziyaada waɗi, ɗon hara de sujja, si tawi ko e julde nden nde. Amma non si tawi farillaaji goo no ton ɗi ɗon e yewtuno ɗi, ɗi tawata e nder julde nden fof ko gooto. Si tawi farilla on ko o gooto e nder julde nden, mo accii mo julde nden nde fof nde gooto. Si tawi farilla on darnde bee himo e darnde bee, heray ko darnde ka o accaa ɗon tun bonata. Idan mo accii rukuu, ɗon ko nden darnde nden tun bonata. Mo accii sujuudu, ko nden ɗon darnde tun. Mo accii jooɗagol hakkunde sujudeeje ɗen, ko nden ɗon darnde tun. So o waɗi rukuu tun, o feƴƴoroyi ɗon, o ɓantaaki, ko nden darnde ka o waɗi ɗum ɗon tun bonata. Amma misal, so accii salminaango ngon, ko fii ko salminaangooji jelu wondi ka nder julde? Ko salminaango wooto, idan so accii ko julde nden nde fof boni. Takbiratul ihram, ko ɗi jelu ka nder julde? Ko gooto, idan so accii mo julde nden nde fof nde boni. Idan si tawii farilla on ko o gooto e nder julde nden, so a accii mo, julde nden nde fof nde boni. Si tawii himo filli fillinni ka nder julde, ka o accaa o, ko nden darnde ɗon tun boni, haray ko lutti kon no selli. Mi anndaa so tawii masala on faama. Jooni non si ko sunna o acci, misal, tayya arano no woodi, sakkitoro no woodi. Idan tayya arano on ko honɗum? Ko o sunna. Tayya sakkitoro on ko farilla. Idan to acci tayya hakkundeejo on, haray toujours ko sunnaaji ɗiɗi o acci. Tayya on e ko e jooɗagol haa tayya on waɗa o. Kamɓe haray ko ɗi ɗiɗi o acci. Idan ko golletee e ko wowletee. To acci ɗin ɗon ɗiɗi, sujuudu no waawi lontaade ɗi. O sujjay laabi ɗiɗi, o salmina, fii kon ko o acci ɗon, hara julde nden, hinde selli. Ɗon woni wonde naqsu on no wona, o juula ɗiɗi, o salmina. Hara ka o du'ano julde tati maa nayi. Ɗo o ɗuyti julde nden ka. So o annditi, ko o immo kitan, ko o habbiro o immo, o watta ko lutti kon. O anndi ɗo woni naqs timminiraaɗo, ɓay ko farilla o acci, si tawi ko fewndo ka o salmini ɗon o annditi, o wattu ko lutti kon, o sujjoya. Woni ɓeydugol, honɗum o ɓeydi? O ɓeydi salminaango ka hakkunde julde ko tawata alaano ton. Ko wona non si tawi ka suuɗete, si o feññini, haray o ɓeydi. Maanaa si tawi ko ko townitetee jannge, si a ewnike, ngon hito nanotoongo ɗon, kontete ko ko ɓeydi. Idan si tawiino hari no ko ko feññintenoo, a suuɗi, haray a ɗuyti. Idan maanaa, ɗiɗo ko yoga e masalaaji ɗi ɓannginte, ɓay ko ɗiɗo o woni fii mum naqs e ziyaada e shak. Idan naqs e ziyaada ko go'o, ɓeydugol ngol hara ko sabu accugol farilla ɓeydirɗaa, tawa nden ɗon darnde woni ko yo waɗtu wonde ko lonto nden bonde ɗo. Maa hara ko darnde yejjituɗaa ɓeyduɗaa, wayno no tan no waɗa. Idan o juula nayi, o sikka ko tati. Ka o duwanno jooɗaade o tawi ɗon, o immano darnde nayaɓire. Ka wi'i makko. O juuloya, o jannga Faatiha, o waɗa rukuu tun, o anndi ko, ah, ndaara nayi jeɗen ɗin ni, nde ko jooɗiire ni. Idan kono o watta, o anndi o ɓeydi ka, ko yo jooɗo o tawi o, o salmina, o sujja laabi ɗiɗi, o salmina. Ko fii honɗum o ɓeydi? Ko ɗon non ɓaaroyta haa wonde si tawi ko ɓeyduɗaa kon no fota e julde nden, haray no woni. Ko fii honɗum? Haray hakkille ɗen alaa e julde nden fof. Maanaa mo juulii fana jeetati, maanaa nden ɗon faljere haray, naa faljere wiyeteende ko yo heɓɓito. Ɗon haray tigi tigi on ko yo fuɗɗito julde nden, nden ɗon haray nde fof no boni. Ko fii hakkille makko ɗen hari alaa ton. Idan subaka mo juuli subaka nayi, ma juuli subaka juma nayi, haray ɗon o yaafataake ɗum ɗo wi'ugol ko faljere, ɗon haray ko yo fuɗɗito julde nden, haray nden ɗon nde fof nde boni. Addabitu thani, lawre ɗimmere nden ka darsu meɗen, ka shakku ɗo, to e sharhaade ko shakku, no wona shakkun fi ziyaada, shakk fi nuqsaan, no wona ɗo kadi e neɗɗo yejjitoowo. Tawata kanko fayda piiji ɗin ko woni woo, o wona e ɗiɗi e mum, ko waɗi faa o waɗi. Par ce que no woodi yahooɓe haa wontana ɓe nawnaare. Misala, hay o ñaami. Si miranji ɗin ka o ñaami ɗo pottinaama, mo wawa de, ene, mi ñaami ka mi ñaama. Yaha haa wonta nawnaare. Tawata ko o waɗi, o filli filli non. E sifa ɗum no heewi e leydi goo ka men wonnoo, ɓe ara e juuluɓe, ɓay ɓe anndi takbiratul ihram on ko o farilla. Hara o wi'a, "Allahu akbar." O waɗa ni, wona seeɗa tun, ara ka hakkille makko. Est-ce que mi kabbiri kabbiraago harmi ndin? Ɓayno kon ko farilla, mi acci mara julde nden boni, o fillita ɗum. Allahu akbar. Maanaa o yi'e wonde mo habbira laabi tati, nayi, hara hiɗon e julde wootere. Misal hara almaami no julnude, kanko ko o juuloowo, kono yi'on mo habbira ko yaata laabi joyi. Ko timmi laabiiji tati. Idan ɗin ɗoo fof ko honɗum waɗi ɗum? Ko shakku. Idan on shakku mo o sikkitii ɗon, ko shakku ka julde, kono si o ɗuuɗirii ni, haray ko haani ko yo ñawde. En aroyay ñaawoore on tuma ko honɗum ɓesata waɗde si tawii ɗum ɗoo waɗi. Addabitu thani mahallu, maanaa nokku ka sujuudu o wonata ɗon. Maanaa sujuudu on ko honto o wonata? Ko adi salminaango, kaa ko si o salmini? Ko ɗum woni ko faalaa ɗo mahallu. O wi, in kana an naqsin, si tawii ko sabu ɗuytugol, ɗuytagol ka nder julde, fa qabla salam, haray ko adi o salminde o sujjata. Maanaa so tawii ke halutti wiigol assalamu aleykum, o habbira o sujja laabi ɗiɗi, non si o wiya assalamu aleykum. Wa in kana an ziyada, si tawi o ɓeydu ka julde, haray ko yo o salmin, non o sujja laabi ɗiɗi, o salmintina kadi. Idan ɗon o feƴƴitoto salminaani. Wa in kana an shakkin, si tawi ko sikkitagol, falahu haalatan. Idan ɗo haray haalaaji ɗiɗi no ɗo. Al halatul ula, shakkun ma al bina. O sikkitoo, e hoore ko o sikkitii kon, o mahoo e hoore pellital ngal. Haala ɗimmo on, o sikkitoo, kono o huɓindoo. Ko honɗum woni ɗii ɗoo haalaaji ɗiɗi? Wano jooni misal, hiɗo juulde. Geeƴe misal maa fana. Juulon darɗe ɗiɗi tawi. Imma ɗon fii nayaɓiire nde. Imma naya ɗon nayaɓiire nde tun. Waɗon e ɗiɗo. Hara ko jelu mi juuli? Si tawii ko albinaa'u alal yaqiin, ko hiɗon felliti tan e heɓike. Ko nayi on waɗɗon e ɗiɗi kaa. Idan on sikkitike, kono maho ɗon ka tati. Waɗɗon nayaɓiire. Ko ɗo woni haala arano. Haala ɗimmo on, sikkitoɗon, si timmi maa si timmaali. Kono gollitiron ko hakkille mon ɗen jittini kon. Mi woowaa waɗde ɗiɗi. Ko waɗi si mi waɗi e ɗiɗi, ko ɓay timmi. Jo, ronko immanaade nayaɓiire nde. Mi anndaa tawi haalaaji ɗi ɗiɗi terti, si o faamii. Jooni a juulii konti tati, ɗin ɗon hiɗa felliti a juulii. Kono hiɗa waɗi e ɗiɗi ka nayaɓiire. Idan sikke waɗii ka. Jooni noon e nder kon ko sikkitiɗaa ɗon, jogoɗaa. Ka hakkille ma tigi tigi on ko tati on mi fellita, ɗum watta nayaɓiire. Watta nayaɓiire. Ko ɗo woni haala arano. Ɗa jogoɗaa ka hakkille ma, mi woowaa sikkitaade. So waɗi si mi waɗi e ɗiɗi ko ɓay timmi. Si timmaano, ɓaare mi anndi ko tati mi juuli. Maanaa jogoɗaa ka hakkille ma, timmiwol. Wono taharu. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗiɗi serti. Fa fil ula, ka arano, qablahu. Ko yo a sujju adi a salminde. Wa fi thaniyati ba'dahu. Maanaa ka tawi ɗon, hiɗa felliti. Maanaa a jogike ko fellituɗaa kon. Kono kon ko fellituɗaa ɗon, no waawi wonde hara faljere no ton kaa. Hein? Idan ko jogoɗaa ɗon ka fellituɗaa ɗon, ko yo a sujju qabla salam. Ko tawi ɗon a waɗii taharri, ko yo a sujju ba'da salam. Ina dadda masala on faamike. E faamaali ɓeyɗon, ɓe faamike kadi. Anndi ɗum ɗon no jokki sikkitotooɗo on. Maanaa ka misal jooni, si tawi woni, anndi ɓe jonni en dow ga baabu. O baabu ɗo no yaadi oo ɗo. Shakku on no yaadi e ka naqs e ka ziyaada. Maanaa si tawi woni ka waɗɗaa ɗon taharri, misal. Jooni ko wi'ugol, a, tigi tigi on, min o sikkitagol no ɗuuɗiri mi. Jooni haa nde mi ɗuytata julde ma, mi ɓeyda, mi waɗu huunde kaari. Anndi ɗo, wonaa ko fellituɗaa ko wonɗaa gollirde. A ndaaray woni ka, maanaa si wi'aama misal ka conci to e yewtino fii ka laaɓal, so tawi soɓe hawri e mum. A sikkitike, a anndii hewtii kono a anndaa ko honto. Ko ɗum woni bina al yaqin, ko yo a ndaaru ko sijjiɗaa ɗo ko ɗo hewtinooɗaa. Ko ɗum woni taharri on, ko yo a won on. Parce que ɗon hiɗa felliti ka ardi o, ka hay nokku alaa ɗo ka woni. Idan ɗon suura on waylito. Si tawi bina maaɗa alal yaqin on ko konti ko timmi, amma ka taharri, toujours ko fa Tijjiɗaa ɗum ɗo, on si ɗum taali wo haray hawri. Anndi jooni noon a yahay woni haa tawa ko hakkunde ɗiɗi jogitotoɗaa. Ko timmi ma ɓurti. Ko timmi ma ɓurti. Ɓay noon ko timmi ma ɓurti, sujja ba'da salam. Ka tawi ɗon ɗaa ko pellital maa ngal, ko yaqiin on gollitirɗa. Parce que o yaqiin maa ɗon no waawi wonde hara naa ɗum, no waawi wonde hara timmaali. Ko ɗum ɗo addi ya sujju qabla salam. Ko si ɗuytaama, ko qabla salam juuli. Jooni noon kon ko sikkitiɗaa ɗon, no waawi wonde e rukuu, no waawi wonde e sujuudu, no waawi wonde e darnde, no waawi wonde e jannde, no waawi wonde e jannde. So woɗɗo ni yili wonde hay ko janngugol Fatiha, goɗɗo no heɓa ɗum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kono hikkiɗo, Arrahmani Rahim. Fooɗande nden ka Alamin e ka Rahim no nanndi ɗo. Woɗɗo no diwa Arrahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. O fooɗa, o anamo si ko wi ko Arrahmani Rahim. O ƴetta Maliki Yawmiddin. Idan, o Cheikh ko ɗo no wona ka jannde, no wona e darnde, no wona e gollal e golle julde nde woni ko sunna, woni ko farilla. Idan fof e mum si cakko on ari, ko ni yarata. Sa waɗi taharri, ko firi, wondema tigi tigi on, abbinan, a bomi o timmi ɗo, mi watta, mi ɓeyditi, haa ɗo mi hoolike timmi few. Si mankaali, si ɓurtaali o timmi, ɗo sujja qabla salam. Si ko ni warruɗa. Si tawi a mahi ko fellitunoɗa kon e muɗum, donc, siɗa felliti timmi nayi, joɗɗo. Siɗa felliti ko tati, watta woote. Ɗa noon woni a daara darnde ko fellituɗa kon. Siɗa jogaade tun tigi tigi on, ɓay mi waɗi e ɗiɗi, jotti ko tati, mi watti wootere. Si ko nayi num, ko wootere mi ɓeydi ɗum bonnata julde, yani ko ɗum wiyetee taharru. Mana si ko tati num, mi watti nayaɓire ni. Si ko nayi num, mo ɓeydi darnde wootere, ɓay mi sikkiti, mi waɗa, mi tawaaki mi ɓeydi, ɗum bonnata julde, a bon ɓeyda, ko taw hara no ngacci. No yona wonde o cakku ɗon hara wonde hay ko salligi. Wonde goɗɗo no salligi haa hakkunde reedu nguru nguru no o waɗa ɗiɗi. Hara fende yalti ka yaltaani. Bina alal yaqin, ko e kontu kay huunde ɗum baali mo nanaaɓe hito. Eh? Ɗi tan, ɗo salligi en no ko woni, o lannintini. Taharri on, ko yo fuɗɗi. No nafti tawi suura o faamike jooni. Parce que ko ɓitta ɗen, ɓamɗitta ñaawoore nde. Wa bil misal, yattadihul maqal. Ñande to faami ko wiyetee ko bina e taharri. Jooni noon, masala, a looti junngo laabi ɗiɗi. A waɗi ɗiɗi haa ko tati mi lootitaako ɗiɗi. Ko fii ɗo anndi limoore nden ko dewal. Dewal kala yamiraangal waɗanaangal limoore, dewal ngal ko yo waɗu nder ko toɓɓaa kon. So a ɓeydi, bone. So a ɓuyti, a tewike, bone. Na ya ɓuyti, na ya ɓeydi. Ko yo waɗu nder ko yamiraɗaa kon. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw adhabun alim. Aw yusibahum adhabun alim. Idan, so en arti ɗo, a jooɗi laabi ɗiɗi, a waɗi timmi tati ka timmaali. Idan, taharri on, ko yo waɗu tammu. Bina al yaqin, ko yo ndaaru, no ɓe tara timmi. Mi wonno naane, mi filliti. Ko woni ɗo hari mbiɗo wedditi. No gasa ko mi wedditiiɗo, mi lootita mum ɗum. Ko woni hari hakkille am alaa e mum. Ɗo timmi tati. A rawiya al bina al yaqin. Ko ɗum wiyetee. Taharri on, a konta ɗum woni de, yahdi, mi watto tammu. Fa fil ula qablahu. Ka tawi ɗon a mahi e ko hakkille ɗen jittini kon, ɗon ko qabla salami sujjata. Ko waɗɗa ɗon taharri, ɓeyduɗa ko manki kon, fii si an ka se woodi ko manki, ɗon ko qabla, ko ba'da salami sujjata. Ɗo jooni faamike ka. Ad-dabitu thalith, lowre tammere ɗen, sujudu sahwi, sujudu gejji, yajburul wajiba, ñawnday ko wi'anoo ɓaawo gaa kon ko wajibaatu sala, wa sunnata, e ko wi'anoo kon ko sunanu sala. Kono wala yajburu, ñawndata, ar rukna, ko wi'etenoo kon, ko wi'anoɗen kon ɗum ɗo ko ruknu. Hannde e wi'ano toon ko arkanu sala, wi'eɗen wajibaatu sala, wi'eɗen sunanu sala. Ka, idan si tawi ko ruknu, accuɗa sujudu, waawata ñawndude ɗum ɗo. Haray ɗum no wayi wa ko goɗɗo helata, anndi waɗugol, kono wiyetee alkol waɗa, e buna haɓɓa, maa ɗum foola, ɗum ɗon ñawndataa ko ƴiyal heli ko ka. Ɗum ɗon bee goɗɗum ko waɗe ko ɓuri ɗum ɗon tiiɗude. Idan maanaa ɗum ɗon no wayi wa alcool ma wi'en Bétadine ko waɗetee e barme. Idan ko si ko barme ñawnda. Barme on non ko tiiɗi woni ɗum ɗo waɗaama, hay si yaawaali kono o selloyay. Amma non si ko ƴiyal ngal heli ko ɗum ɗo neeɓa waɗeede ɓaawo ɗo, ñawndataa ƴiyal ngal nder ɗo ka. Idan ko non wa'itata. Woppu nun no wayi wa si ko ƴiyal heli. Ɗum ɗon bee naɓee opéré watte, njanɗe waɗe nder ɗon feere ƴiyal ɗo haa ngal feppa ngal tokko. Bal yajibul ityaanu bihi. On ruknu accaaɗo ɗon bee o adde. Ruknu accaaɗo on bee o adde. Haray ko ɗum ɗo woni darsu meɗen on ka baab sujuudu sahwi. Hara e rewtoray ɓaawooji ɗin kadi seeɗa. Annditenɗi, si tawii no woodi ton ko lannditotoɗen, ɗum hara en addoroy yoga e ko joomiraaɓe gannde ɓe yewti kon fii ka sujuudu sahwi, e yoga e suwarji mun ɗin, fii no faamiren, anndi ko sujuudu sahwi e ton suwarji. Jooni non e nder ɗin ɗon no ton ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faljunoo ɓe watta. Idan ɗin ɗon en maraa huunde ko ɓeyden ɗon sinaa waɗen ko ɓe waɗunoo kon. Maanaa ka ɓe salminnoo darɗe ɗiɗi, wano ka hadiis Dul Yadayn. Ɓe lanndaa, ɓe ari ɓe watti. Ɗon no ɓe wattiri non, wattiren non. Ka ɓe immii ɓe waɗaali tayya. No ɓe wattirnoo non, wattiren non. Idan bel ka ɓe falji ton, en alaa lanndaade goɗɗo ko honno warretee. En warroy no Nelaaɗo warri non. Ko lutti kon, heɗoɗen ko karamokooɓe maaki kon waɗen ɗum ɗo. Ɗon haray, ɗum ɗo waɗata eɗen adda suuraaji ɗin, si ɓeydugol ɓanngingol ñaawooje ɗen. Ko fii ko ko wowla ɗo tun, yonataa yo on tigi waawa wattande hoore mum so o falji kadi. Wonde o faljay maako ko ɗum o gasa tawa. Ɓe lanndii ka sujuudu sahwi ɗo, wo si tawii ko yo on tigi sujju laabiiji ɗin ɗiɗi, tayyoo si salmina, ɓuri moƴƴude, kaa si on tigi sujjii, ko yo salmin hara o tayyaaki ɓuri moƴƴude. O anndi tayya on ko o sunna ka nder julde ka. Kono ka sujuudu sahwi ɗo, woɓɓe wi'i ñaawoore mun nden ƴettete comme wano ka julde. Kono ko selli kon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko fillaa kon gay maɓɓe, wonde no ɓe sujji laabi ɗiɗi, ɓe salmini. Wi'aaka ɓe tayyiino. No anndaa si ɓe tayyiino, wi'ete no ɓe tayyiino, wano woniri non nde ɓe tayyiino ka nder julde, ɗum ɗon sifa. Kadi non hiɗa anndi ka nder julde ton, no ton ka sujjetee ton, hara tayya alaa, wano darɗe ɗe tawata ɗen tayya hikkaaki e majje. Darnde aranere nden, on tigi si waɗii rukuu, on tigi o sujji e laabi ɗiɗi, o immo o watta tayya ka. Idan waɗi non si mo immanaade darnde nayaɓire nden, juulii salmere nden, mo immanaade nayaɓire nden, ɗon kadi o sujji e laabi ɗiɗi, o immo tayya alaa. Idan haray mo ndaari e ɗum ɗon, haray sujuudeeje ɗen ɗiɗi ka wattugol, maa sujuudu shukru, maa sujuudu tilaawa, ɗiɗo fof ko hollay en wonde no sujuudeeje ɗen tayya on jogondiraa e majje. Maanaa sujuudeeje ɗen jogondiraa e tayya. Ɗe jogondirnoo e tayya, tayya on waɗeteno ka sajadatu shukru, o waɗeteno ka sujuudu tilaawa, wano woniri noon ka sujuudu as-sahwi kadi, haray no jooɗi nder ton. Kono ɗo haray ko Nelaaɗo, ko fillaa kon gay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mi yi'aali ɗon hay nokku wonde no ɓe tayyiino ɓaawo ɓe sujjude sujuudeeje ɗen ɗiɗi. Idan haray, ka madhabu Malikiya, woɓɓe no ɓeyda mo, kono jooni inchallahu ka sharhu e ɓeyde wattorde ɗum ɗon nder ton, kono ɗum ɗaa woni ko selli ko mo tayyike, o wiyata ɓe ni boni. Aslan sax o yalti ka nder julde. O gaynino julde nden, ɗo ko wattugol ɓeri ko falja ko. Nde tawnoo tayyano ka nder julde, ɗon tigi tayyike, wiyataake o bonni. Kono non, si tawii Nelaaɗo tayyano, ko yara ko ɓuri moƴƴude ko yondinirgol ɓeri ko ɓe waɗi. Si tawii en ƴettii madhabul Malikiya, so a arii a tawii geeƴe futuro juulaama, tawa ɓe hawtitay woni. Ɗanaa ɗum. Hara ɓe hawtitay woni. A tawii ɓe salminii futuro o. A anndii ɓe salminii futuro o. Hiɗa naatude ka nder julde, a naatiray e anniyee geeƴe. Juulida geeƴe ɗen. Si ɓe salminii, immoɗaa, juulaa futuro on, ɓay an a juulaali mo taho. Fillitoɗaa geeƴe ɗen, tawde at-tartibu bayna al-fara'id ka Malikiya ko fardu. Rewnindirgol hakkunde julɗe ɗe farillaaji ɗen ko farilla ka maɓɓe. Idan na ya juulu geeƴe, juula futuro. Ko ya juulu futuro, si juula geeƴe. Idan geeƴe ɗe juuluɗaa ɗen, ɗum ɗon ko neetanagol almaami mo tawɗaa on ka juulirde. Sabu hadiis on, si tawi julde darnanaama, julde o alaa ɗon si na darnanaande nde. Idan aray e ɗum ɗon, ko ya juulude e maɓɓe geeƴe ɗen, juula futuro on, illoɗaa geeƴe ɗen, ko fi heɓata geeƴe e julde jamaa nokku goo. Aray ko madhab Maliki on noon hella ngon ɗum sembe. Ko masala sattuɗo seeɗa. Jooni noon, so tawi misal a anndaa ko geeƴe ɓe woni juulde. A ari misal, ko a wonɗo feccude e juulirde nde, ara tawa si ɓe juulude, sikkaa ko futuro ɓe woni juulude. A tawtii ɓe ɗon, ɗo haray hiɗa mari haala ɗiɗi. Haala ɓay haray annde hiɗa naata ka, ko e anniye futuro wonɗa naatude. Jooni, so tawi misal a taw ɓe juulii darnde wootere, ɓe juulidii ɗimmere nde, ɓe jooɗike ɓe tawike, ɓe addii ɗiɗi ɓawto muuɗum, si ɓe salmini, a salminay. Ko tati ɓe juuli, ko tati juuluɗaa e ɗi futuro. Si tawi a tawaama darnde aranere nde, ɓe juulii tati, ɓe immanike nayaɓere nde, ko ɗon annduɗaa ka geeƴe, an a ɓeydataa tammere nde, ko fii ko anniye futuro naatuduɗaa e ɗum. So a tawi ka ɓeydii darnde julde nden nde bone, ko ya jooɗo, an habboɗaa ɓe haa ɓe tawi o salmindino. So a salminii adii almaami, julde maa nden boni. So a tawi ka ɓeydii darnde ka futuro, julde nden nde boni. Idan haray ko ya jooɗo habboɗaa mo haa o juula nde salmindini. Hada wallahu a'lam. Ɓe lanndi si tawi woni goɗɗo e nder ko woni juulude kon, o ɗuyki maa o ɓeydi. O duwaa sujjande fii waɗɗugol. O juula haa o gayna, o salmina, o yejjita kadi sujuudu ko duwanoo sujuude kon. Si tawi ko annditata neeɓi maa o yalti ka juulirde, haray nden ɗon julde boni ko yo fillito. Ko fii, maanaa barme on ñawndaaka. Donc si ñawndanooma, jooni noon, so tawi a annditi hara a yaltaali ka juulirde, no hara neeɓaali fota haala. Parce que on ɗum ɗon no jogondiri e julde nde. Haala duwanooka wonde hakkunde on. Sina hara ko yowndiri e julde nden, ko fii ɗa anndi ka Nelaaɗo ɗa, sallallahu alaihi wa sallam, ɓe salmini ɓe yaltini ka juulirde, ɓe woni e safara juulirde ɗon, ma juuli, ɓe fof ɓe ndaari ɓe. Sahaabaaɓe fof, hay gooto suusaali yeetaade Nelaaɗo ko ɗiɗi. On tuma Dul Yadayn yahi ari, inni enen Nelaaɗo, julde nden nde ɗuytataa a balɗe. Ɓe maaki hay huunde mum waɗa. O inni e Nelaaɗo, ko ɗiɗi dey juuluɗe. On tuma ɓe yiltiti, ɓe lanndi Abubakar, ko ɗiɗi juuluɗen? O wi'i, hii. Idan on tuma ɓe habbiri, ɓe watti ɗiɗi luttuɗen rujuɗi. Idan holli wonde no sika wonno ɗum ɗon, si tawi woni hara beru ko dumunde wonɗo on hakkunde mum naa juutuɗo, haray ella alaa e muuɗum, hiɗa waawi sujjude. Amma noon si tawi woni hara dumunde on juuɗi, ma hara yalti ka juulirde, ɗon haray ko yaayi ko juula. O anndi ko winoɗen kon naane, si tawi faljugol ngol ɗuuɗi haa feƴƴiti, jooni a faljii ka julde, a yejjitii ka nder julde, a yejjitii hay wattugol ngol kadi, nana ko firi hakkille nden nde alaa. Idan fayda, si aan tigi a lanndaama, tawi a anndaa ko ɗum juuli. Wona si hewtii ɗo, haray a filliti julde nden ɓurma moƴƴande, ko fii a anndaa ko ɗum fetti ka nder julde. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓernde nden wona. Maanaa julde nden nde hino yoɓe ko ɓe wo, ko nde wo, ɓernde nde woni ka nder julde. Taho ɗon no metti, no waɗa no gasa. Kono haray wiyata ko ɓeytuɗo almina, kono haray mo galmaami jooni. Mi jonniti misal ngal. Jooni ko subaka wona juuleede. O juuli ɗiɗi. O immanike tammere, ɓe wi'i mo subhanallah. O juuli nden, o immanike wonde, ɓe wi'i mo subhanallah, o continue. On no goɗɗo wiyetee mo. Maanaa ka ɓe suɓunhinani mo ɗon ka aranere, ɓe suɓunhinani mo ka ɗimmere, tawi ɗum ɗo fof jooni haa jooni kanko, ɗumanna ko wano misal ka nayi maa ka jeego, maa ka jeetati. Caago o immi o ɓe suɓunhinɓe. Kono aray ɗon almaami, aray yo hikka o wallite. Nano ɗo almaami ko kala yo. Maanaa suura on hay so o woni, haray hakkille ɗen nde anndi. Sinaa ɗum, si ɓe suɓunhinaniima ka darnde ndeya, ɗon a forti ɗimmere nden, haa naa ko forta. Ko mbiyaani ɗa felliti, ɓe fof ɓe ɓura, a ɓuraaɓe fof hakke. Haray anndi goɗɗum waɗi. Kono jooni noon arde, jooni noon si hiɗa juulidude e almaami, on juulii juulde nden nde timmi, o immanike nayaɓire ka futuro, maa o immanike jowaɓire ka alansara, maa ka fana, maa ka gee, maa tammere ka subaka, maa ka juma. On suɓunhinanii mo, o yiltaaki, o jokkataa. Ko yo jooɗo habba ɗon. On salmintaa ɗon, ko yo on jooɗo habba ɗon. Si tawii hiɗa selli, si julde nden nde timmi, si a jokkii mo, julde maa nden hannde ɗum, ko fiyata tawi ɓeydi. Kanko mo tawata on, himo mari sikke ga, wonde ma ɓe timmaali. Ɓe suɓunginanii mo, o hoolaaki, kanko mo waawi ɓeydude darnde makko nde. Si o jooɗoyike, o tawii ɓe salmindina. Si o sujjii sujjo, ko ɓiɗɗo almaami on jokki. Si o sujjii, o sujje. Kono si o ɓeydii darnde, o ɓeydata. Si o tawii ko o ɓeydii, bona. Si tawii, misal, almaami immanike jowaɓire, woɓɓe wi'i, "Subhanallah." Kono an ka hakkille ma, no mantan ma, no wayi ko tati juuluɗon. Almaami yiltaako, an a jokkay almaami. Idan an mo fellitaa on timmi, a jokkay mo. An fellituɗo on timmi, ko yaa jooɗo. An fellituɗo on timmi, si a jokkii almaami, julde maa nden ɗum. Woɗɗo on ɗiɗi si timmi maa si timmaali, si o jooɗike, julde makko nden ɗum. Idan maanaa, ɗon hay almaami on o jokkataako. Si o yahii haa o heɓoyi feccere nde, ko kanko ɗum julde makko nden bonata. Onon julde mon nden haray selli, inchallah. Mi innaali suura on o waɗata, ko ɗum en yewti on naane. Si ar waɗude, haray ɗon ko kontetee ko almaami feeti. Ɗo haray ko ɓe taƴay ittisaal o, maanaa ñemtingol ngol, on kuɓɓay ñemtingol ngol e almaami juulana mo ɓe juulana hoore mum. Ko ɗum waɗi ko min on naane, maanaa ɓe tuɗo on anndintaako, kono si no woodi goɗɗi goo si ɗi waɗi hollay almaami on, kono yon misal, si tawi on no juulede almaami o yani faɗɗaama, kono ɗum waɗde. Ko ɓe goɗɗo lontini, maa luttuɓe juulana hoore mum. Maanaa ila ka ɗum ɗon ella o waɗi, ko yaa siɓɓo si almaami on jooni heɓii ɗo nganto, yalti lontinaali hay gooto. Wonɓe ɓaawo ɓen, ɓe ardina gooto mo, maa ɗum no ɓe juulana hoore mum. Maanaa ila ka imaamu o yalti ɗon, a taƴay woni jokkagol ngol almaami, juulitanaa ko lutti kon hoore maaɗa. Wo si tawii imaamu on salminii, hara ko adalaaɗo hiɗa luttiri ko juulete. Kono jooni so salminii kadi, ɗum ɗum mo, hay o salmini. So o watti, so o wattaali, o fewti e mo, o fuɗɗi kadi waɗande, o watta luttunde, parce que lam juulde nden timmaali. Maanaa si hewtii ɗon haray, an taƴa ñemtingol almaami on juulana hoore mum ko makko. Ñande jooni so tawii faamu ko mum. E kono suuraaji ɗin ɗiɗi hiɗi serti. Anndiɗaa ko tahiya accuɗaa ka nder julde, immaniɗaa darnde tammere. Si tawii a gaynii immaade, ko sunna accuɗaa, sujuudu watta e mum. Ko ɗum hatta yiltitoy a fiyanno, ko si a naatii e darnde goo. Ɗum ko farilla, a fuɗɗike farilla goo. Haray ko ɓe subunhinante, ko fii yo a anndu a farji. A anndii nden ɗon darnde ko tammere non, naa ɗimmere. Kono an fewndo immotoɗaa, ko honɗum fodduɗaa ngon? Ko ɗimmere, ngon si ɓe subunhinanaano on, ko ɗimmere kontaynoɗaa nde, julde nden nde ɓeydoto. Idan ko ɓe subunhini ɗon, a anndii a accii tahiya. Ɓe immoto ɓe jokka. Kono ɗaa a julde nden timmi, si ɓe subunhinanii ma, ɗon a jooɗoto woni fii tahiya ɗon. Ko fii darnde nde fuɗɗiɗaa nden, ko darnde ɓeyditiinde. Ila ka jaɓuɗaa ɗon ko ɓe subunhinan maa kon, hiɓe mari goonga, si a kontinii ɗon an julde maa nden bona. Ko fii a tewto woni ɓeydaade. Hay si a lamnditore ko haa e tawi. Parce que nden ɗon darnde naa ɓeydeteende, nde ɓe timmi, julde nden timmi. Idan ko duwaɗaa ko yo a jooɗo tahiyaɗaa, salminaa. On tahiya mo yahantaa ɗon ko farilla. Jooɗagol ngol ɗon ko farilla. Tahiyagol ngol ko farilla. Salminaangol ko farilla. Jooɗagol salminaangol ko farilla. Ko farillaaji tun mooɓondiri ɗon. Idan kon ko wonɗaa waɗde ɗon ko ko ɓeyditi, naa ka julde tawa. Haray ko honɗum waɗɗaa? Ko a yiltano farilla julde nden, accitaa ko jokkuɗaa kon. Ammaa naa ɗaa, ko accuɗaa ko sunna, ko yahanɗaa kon ko farilla, ko fuɗɗiɗaa kon daranagol Faatiha e janngugol Faatiha kon ko farilla. A accitataa farilla on fii waɗoygol sunna. Ɗon kadi ko ka nder julde, ɗaa non a yaltii ka julde, ko fii julde nden timmi, ko ɗum woni ko sertini. Ko ndo kamɓe ko ɓe yewti ɗon kon, ko fii immaniiɗo darnde tammere hara waɗaali rukuu. Ammaa ɗoo ko wonɗo wowlude ko fii gaynude julde nden fow, immiino ɓeydude kadi ka darnde go'o. Ɗo woni ikhlaasu o. Ko ɗum waɗi ko Nelaaɗo yamiri yo almu jamaa on ko ɓurɗo ɓe faamude deftere Allah nde woo e kefa o. Hein? Kono ɗum waɗi ko yani nokkeeli goo yahay haa wowle ka nder julde misal, e goɗɗo no juulude. Wano misal wano ɗon, o immo o daroo, o fuɗɗoo janngude tun ɓen no subhanallah. No waawi arde hara ko julde nden timmi woni, kaa ko tahiya o acci, kaa ko honɗum. Anndi o waawaa ronkude faamude ko honɗum salja. No waawi lanndaade, ko honɗum mi bonni, maanaa ko honɗum mi waɗi. Ɓe wowlana mo, on accu huunde kaa. Fii yo anndu ko honɗum. Kon ko ɓe wowlata ɗon, ɗum ɗon bonnataa julde nden, ko fii ɗum ɗon ko moƴƴinta julde nden. Ko waɗi so tawi almaami on o suɓintinanaama, o faamaali ko honɗum, mo waawi lannditaade. So anndaali ko honɗum fawjaa ka julde, mo waawi lannditaade, ɓe yeetoo mo kadi. Haray ɗon no sellana ɓe, ko ɓe wowla fii yo anndu ko honɗum o bonni, fii yo anndu ko no wonde. Kono ɗum ɗon ko e on ɗon haala. Amma non, tawi woni misal, o fuɗɗike, on fuɗɗi ɗon misal. Ko aaya gooto o janngi, o feññini, kaa ko aaya ɗiɗi, kaa ko tati, ko ila honto kontetee o ɓeydi, kaa o ɓeydi. Idan ma nawnan ɓen Fatiha on ko aayeeji jeeɗiɗi. Si ko aaya gooto pet woni ko o ɓeydi, ko o janngi, o feññini, haray o feññini kaa o feññinaali? Haray o feññini, no woni ɗon, woni woodi ko o feññini. So tawi o suuɗi ko lutti kon, ɗum ɗon o feññini. Idan woodi ko o ɓeydi. Idan ɗon ko senngo. Jooni no ara hen si joomiraaɓe ɓe gannde ɓe fof no fottani e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon aroyten fii muɗum ɗo ka, inchallahu taala, ka sharhu meɗen yontere hannde. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.